Kaalen taw ɓii pullo fof ina yiyete heen hoore muɗum. Ɗum noon, banndiraaɓe, eɗen nganndi ko ngoowɗen wiyde tan ko aadi bila aadi salaade aadi ɓuri firtude aadi. En ngaadondirino tigi tigi, ma en njokku yeewtere nde kaalnoɗen hakkunde Bunngowel Samba Yara e Gelaajo Ham Boɗeejo. Sabaabu nde Bunngowel ko gaynaako, kaalaten ko ngaynaaka, so ngaynaaka ne haalee, nayi kaalete. Waɗde noon ko e haala nayi ɗi ngonɗen haa jooni. Eɗen nganndi tan, musidɗo meɗen Bocar Hamadoun Fofana, kala ɗo waawi wonde, mbeɗa anndi so heɗiima nde ɗo yeewtere, tawa tigi tigi ko ina weltoo, sabaabu nde ko maamiraaɓe muɗum kaalatee, ko gorko bammbaajo mo ngannduɗaa ko sehilaaɓe makko, e musidɗo muɗum oɗo biyeteeɗo, walla sehil men goɗɗo biyeteeɗo Saydu Gedda Diallo, on wi njeyaami ko to wiyetee Geetema e nder leydi Ñooro ni. Oɗo ne kay o haalanii men haala mawka fodde ko nde ɗo yeewtere waɗatee e nder leydi Mali ndi hannde, yimɓe ɓe fof no njaɓandira ɗum. Kamɓe ɗanniyankooɓe wonɓe toon ɓe alaa Senegaalnaajo walla Gambinaajo walla wiyeede leydi ndi ko leydi Mali jeyeɗaa walla Muritani. Mbiɗen Gelaajo Ham Boɗeejo neli nelal ngal yettiima e Bonngowel. Bonngowel Samba Yara, so tawii duudoteno hare, eɗen mbaawi wiyde tigi tigi o heɓi lowol. Sabu Gelaajo Ham Boɗeejo Hammadi Paate Yello ko gorko kulɓiniiɗo, ko kaɓateeɗo pooloowo. Hakkille makko ronkiina wonde e nayi Bunngowel, ooli Bunngowel, haaju makko meeɗa wonde e haaju nayi. Kono mbinoɗen fenaande debbo e fenaande ñeeño e fenaande cukalel, gorko jiɗɗo wonde kubeeri e nder worɓe, pooloowo, gonoowo jaalal, ina heewi jaɓde fenaande maɓɓe ɗe. Ɗum waɗi Gelaajo Ham Boɗeejo Hammadi Paate ko peduru ummini ɗum. Ko biraago yaade e muɗum, ɓe ngari, ɓe kaw e oɗo gaynaako pullo, ɓe mbi eɓe keɓta ngaari muɗum ndoolaagu. Ɓe tawi worɓe aynaaɓe ɓe ko copooji tan. Wooturu fof no suusi waalde boowal. Waɗde nde nelal ngal yettii Bonngowel, Bonngowel kay ne ruttiti nelal faade Gelaajo Ham Boɗeejo, wi ɗum, "Mi nanii ko mbiɗaa ko. Ii, mbeɗa anndi noon ngarduɗaa tan ko yiɗde nayi ɗi, kono noon wonaa kam cuusal tan manngal, yiɗde tan arde haɓde am. Ɗum wonaa. Mbeɗa anndi ko jarabi nayi noon, nayi am ɗi no jarrabini hakkunde Maasina e Kunaari, hono majji ngalaa, fof en kawri. Ooli Bunngowel ɓurtiima heewde daraja, ɓuri yooɗde, ɓuri yiɗeede e kala nagge nge pullo na rewa caggal muɗum. Ɗum noon mbeɗa anndi ko nayi ɗi ngaddu ma. E ɗum noon waɗde jooni mi ara mi hollu ma nayi ɗi ko haɗata ɗi yaade ko, ko haɗi ɗi yaade ko daa'iman." Ndeen worɓe fulɓe njuhondirta, enen keewi wiide bettude. Heen gooto fof nulata e banndum, haalana ɗum, tintina ɗum, haa ara tawa juhaani ɗum, ara haa ɓe kuccondira jeece. Eɓe mbeddondira konnguɗi, eɓe kaɓa. Bunngowel Samba Yara ari e dow ndimaangu, ina wonde ŋaccalle muɗum, ina wonde silamaaji mum, ina wonde gaawe muɗum. Tawi Ham Boɗeejo Hammadi Paate Yelleede ko gorko joom gaawe. Ndeen ɓe njottiima, Ham Boɗeejo wi, Gelaajo Ham Boɗeejo wi, "Bonngowel, min de ko min ari tooñde ma, ko min ari e wuro ma, ari mbimi mbeɗa heɓa nayi ma. Ɗum noon waɗde hare nde ko aan fuɗɗata." Bonngowel wi, "Eey." O wino, "Aha." O wi, "Jogitaari ma fof ndi mbaawruɗaa." O wi, "Mbaɗa, min kam mbeɗen ko mi peewntiiɗo." Ko e oon sahaa Bunngowel Samba Yara timpi mbo gaawal. Ngal yani e becce makko, ngal rutti, ngal memi leydi, ngal taggi. O wi ɗum, "Ngal ɗo wota tampin hoore ma." Tawi ko gaawal tan, gaawal tan ngal njamndi. E leɗɗal tan ceeɓngal walla leɗɗal ngal kefangal tan haa ɗaati. Teddude muɗum, so tawi ko njamndi mahɗa heen, so goɗɗum ngon heen, kala heen ko mbaawɗa addude e beccam ɗe, ko e ɓanndam ndu, ko aɗa bonna haaju meɗen tan. Waɗ feere ngadda ko ngannduɗaa ɗum, so a waɗi ɗum tan a foolan. O wi ɗum, "Jooni mi hollu ma no mbardanmi gorko." O wi ɓanndam ndu noon nani. Gelaajo Ham Boɗeejo yekkiti wutte mum, o holli ɗum wuttulo. O O dogni toon ndimaangu, Gelaajo on dari ɗo ne waɗi ni no yewi junngo ngo. Haa o ɓatti Gelaajo tan o timpi jekkuure nde ngannduɗaa ɗum ko njogitaari nde ngannduɗaa subalɓe ene ɓuri anndude ɗeen kaɓirɗe. O denki mbo e bu'al, no naati haa yehi haa seeki hirke, haa memoyi nguru, haa puccu ngu e hoore muɗɗen ɗi, sabu tini njogitaari ndi naati Gelaajo Ham Boɗeejo. Gelaajo jali, wi mbo, "Bonngowel," o wiya, o wi, "Bonngowel, mi fooliima." O wi, "A foolii kam?" O wi, "A, mi fooliima." O wi, "Mi fooliima." O wi, "Mi haalan ma noon, Bonngowel, tawi a meeɗa hulde, hannde kam mi huli." O wi, "Sabu kollu ma mi ko wuttulo ummaade Birɗe faade Ɓooƴe." O wi, "Kono ƴeew ɗo njuwoyɗaa mi koye bu'al." Gorko pullo, a huli de. Bonngowel Samba Yara wi ɗum, o hulde nde alaa heen. O ƴetti kanko Gelaajo Ham Boɗeejo lefol meetolol ngol o fiilino, woni mbiyeten tagga walla kaala. O haɓɓe jekkuure nde, o haɓɓe lekki. O ƴoɓɓi ndimaangu, ndimaangu dogi, jekkuure nde ɓuggitii toon, yaade keɗɗe tew lappo yito. Gelaajo ƴetti kaala, o haɓɓi he bu'al he, haɓɓi haa tiiɗi. Wi Bonngowel, "Yaha kadi ngara, saɗa jogii njogitaari ngondi." Bonngowel wi Gelaajo Ham Boɗeejo, o wi, "Min a ɓurata kam wonde pullo." O wi, "Njogitaari nde mbaɗmi e ma ndi, kala ɗo mbaɗmi e ma, aan kadi wattoto e am ɗoon, mbeɗa waɗa e ma, aɗa watto e am haa nde poolɗaa mi fof, walla nde poolmaa mi fof, kono kay wonaa mbeɗa abbo e ma tan mbeɗa fiya." O wi, "Goonga noon mbiɗa?" O wi, "Ah," o wi, "Bisimilla." O wi, "Jaɓɓo mi ari." Kay no ƴetti njogitaari makko, ɓe mbi ko gaawal kaŋŋe, ɓe mbi ko jekkuure waande noon ko joginoo ko, nde salotaako nguru. Gelaajo Ham Boɗeejo towtoy to woɗɗi, ari haa ɓe cawnondiri tan lappi ɗo e Birɗe ɗe, seddu hedde Ɓooƴe. Ɗum yehi haa naatoy nder Ɓooƴe ɗe. Hono o yi, o sooyni Bonngowel, yehi haa woɗɗoy, huccite makko, haali konngol tan, o yi hunduko on waɗa ƴiiƴam. O wi, "Gelaajo Ham Boɗeejo," o wi, "a dañii ko kaalanɗaa, o dañii ko mbasiɗaa e worɓe fulɓe." O wi, "Dañii tigi ko mbasiɗaa e worɓe fulɓe." O wi, "Ko wiyeede wonde a warii Bonngowel. Min Bonngowel Samba, so tawii a warii kam," o wi, "a warii gorko." O wi, "Wallahi ma wamba e ma dañ ko kaale ma. Daraja mo joginanɗaa fof ɓeydiima." O wi, "Sabu min mi wonaa gorko mbo worɓe poolata, min ko mi poolannooɗo worɓe tan." O wi, "Worɓe ɓooyi arande ooli Bonngowel tawa keɓata." O wi, Gelaajo Ham Boɗeejo, on sahaa kanko Bonngowel o fayi leydi. E ko ɓe mbiyata ko pullo, ɓe mbiyata bannde. O wi, "Sana war ma tan yo bannde ware, sabu so wariima tan ma foon ma e naange, ma ittu ma e naange, waɗ ma e ɓuuɓri." Gelaajo Ham Boɗeejo wi sukaaɓe wonnooɓe, "Ƴettee, ƴettee gorko pullo, ƴettee mo, ƴettee mo." Ɓe ƴetti mbo, ɓe nawi mbo ɗoon, ɓokkinani ɗoon, ɓe ɓattini mbo, o jooɗii, ɓe ngoni e haalde. E mbo wonde ɓooyata maayde nde yottoo mbo, kono noon e mbo hedde e nguurndam. O wi, "Gelaajo," o wi ɗum, "Naam." O wi, "Tinno mbeɗa ñaagi ma, mballaa mi geɗal." O wi, "A foolii kam." O wi, "Kono tinno woto naw nayi am ɗi fof." O wi, "Rewɓe fulɓe ɓe nganndaa ko woni nguurndam e aduna so wonaa kosam e nebam. Ɗum tan ɓe nguuri gila ɓe njibina." O wi, "Miñiraaɓe am nani ɗoon." O wi, "Min mi jibinaani, mi dañaani ɓiɗɗo aduna." O wi, "Miñiraaɓe am nani ɗoon, noon ɓe ne'imi." O wi, "Nganndaa ñaamde e aduna so wonaa nebam e kosam." O wi, "Tinnoɗaa ngoppiraaɓe e jawdi e nayi he ko ɓe nguurdi." E koye o sahaa kettotoɗen gaaci, ngarten e yeewtere meɗen. Barou Sall, Mamma Gaye, golle mon njooɗi peewi, heɗiyankooɓe ɓe walla yeeɓooɓe ɓe keɓi tigi tigi kadi weltaade saade koɗɗon ngol ɗo ɓoggol biyetengol Diallo Baalel, Diallo Abou, mo ngannduɗaa oɗo sahaa tawata ko nani wondi e mawnum Habibou Ali Silla ɗo galle ɗo. Tawata o sahaa tigi tigi ko Oumou Soumaré nani ɗon wondi e miñum Maymouna Ndiaye, ɓe toppito hoɓɓe ɓe, sabu galle o wonti grand place haalanam. E oɗo sahaa eɗen nganndi musidɓe men ɓe ngannduɗaa ngaynaako tan welata ɗumen, wayi heen no Djiby Ramata, jeyaaɗo Mody Bulo, gonɗo toon to Angola, gaynaako mawɗo mo ngannduɗaa kañum haalani en ko jeeɓoowo ngaynaaka, jiɗɗo ngaynaaka. O wii so oɗon kaala ngaynaaka, cikkami mataw ngonmi ko e daande caangol, nayam no ƴaawi mbeɗa yeeɓa. O wii ko noon tigi wa'ata e am. Eɗen mbiya mo yo juul mo wuuri. Kanko e mo ngannduɗaa kañum woni ambassadeur haalanam, mo ngannduɗaa kañum tigi tigi woni bambaɗo meɗen Demba Ba, mo ngannduɗaa e nani toon to Angola, e to Bondji o jeyaa. Ko bambaɗo ganndaɗo, kono noon nde woni e Kongo nde, ko kanko haalanta en tigi tigi kabaruuji ɗi ɗo njaarata toon to leydi meɗen Angola, Kongo. Kono hannde o nde o naati Angola kadi, en tini wonde ko Angola o heedi. Kabaruuji ne ummora en toon, omo rokka en kabaruuji laaɓtuɗi. E oɗo bambaɗo noon ko kañum tigi tigi innirɗen wonde ko ambassadeur haalanam. Way kono Idrissa Diallo gonɗo toon to leydi Espagne, kanko ne ko ambassadeur 2STV, sabu nde woni nde Espagne o yahata embo waɗa e banndiraaɓe ɓe, embo tiinna ɓerɗe ɗe, waɗa embo sensibiliser yo ɓe tiinno, ɓe ƴetta carte oɗo galle, ngam tigi tigi wona ballal wonande joomen nokku o. Kamɓe ne kay ɓayre keɓi ko welata ɓe. Kono ko nde o arti e nder leydi men ndi, o yehi haa leydi wuro men Fuuta, nde o tawi galle makko o, ɗum yeeɓetaake ɗoon, o ummi ñande heen tan, o yiiloyi peeje makko fof haa o addi ko addata haa 2STV ne yeeɓe e nder galle maɓɓe, e nder wuro maɓɓe. Kala ɗiɗo e tato ɓe o jooɗdi fof, ene woodi heen galleeji o wiyata ɗumen tiino ɗe wote njeeɓe ɗi, sabu ɗiɗo ngona yiɗɓe. Ɓee ɗo ngalaa e men teddungal hay huunde, sabu o yiɗata hoore ma, yeeɓat ñalla gila puɗal haa mutal, a yiyata toon hoore ma. Wadde noon mo yiɗaa mo, hay sa añaani ɗum, woto fasno ɗum. Ɗum noon wonde kanko Diallo Idrissa, eɗen mbiya mo tigi tigi golle makko njooɗi peewi, sabu ko nii tigi waɗatee. Ɓii leñol kala ko mbaawɗaa waɗde, so tawii El Hadj Ndiaye waawi waɗde golle muɗum e feeje mum e doole muɗum haa waawi dañde oɗo galle, leydi Sénégal ndi, Afrique fof ina naftoro. O itti heen geɗal, o totti leñol makko. En keɓi heen yeewtere waande ni, banndiraaɓe mbii yeewtere nde ne wela ɗumen. Ɗo carte ɗe ngoni ɗo, yo ɓe tiinno ɓe cooda carte ɗe, sabu ɗum tigi wuurnata yeewtere nde, sabu yeewtere nde wonaa soodaande, wonaa hay huunde, ko kañum tan wela waɗi. Nani, ɗum noon waɗde kamɓe ɓee ɗo, eɗen mbiya ɓe tan yo ɓe, eɗen calmina ɓe, eɗen mbiya ɓe yo ɓe njuul mo wuuri. Ɗum woni musidɗo men Djiby Ramata mbiɗen toon to Angola, wondude Demba Bambaɗo mo ngannduɗaa kayne kay tigi tigi hannde oɗo sahaa Demba Siré. E ɓee ɗo ko yimɓe heɓeteeɓe. Ismaila Dia to Australie, on ne kadi ko hono noon waɗi, ummaade nokku e nokku njiiloyoɗaa kartal 2STV ɓayre alaa e Australie ɗo ngonnoɗaa ɗo. Ɗum ɗoon ko huunde seedtinde holloore wonde tigi tigi joomum no yiɗi ballal, ene yiɗi wallude tigi tigi, sabu won peeje ɗe neɗɗo waɗatnoo tan waawi doomoyaade, kono noon jaranaani ɗum kañum doomoyaade galleeji goɗɗi, ko e galle muuɗum o fooɗi, o ɓattini ɓesngu makko no waawa yeeɓde 2STV. Ɗum ɗo koko addanta en siftorde tan ɓe mbiɗen ɗo wonde ko worɓe haɓannooɓe walla yahannooɓe na ngaddo e jawɗeele, ina kono e nayi. Kay ɓeeɗo worɓe fulɓe ɓe kaalɗen ɓeeɗo ko ɓe nanndi. Sabu Saydu Yaquba en, kamɓe hannde oɗo sa'a, Habibu Ali Silla en ɓe ɓe mbiɗen ɗo, Moussa Babayel Mbaye en ɓe ɓe mbiɗen ɗo, e Diallo Balel en ɓe ɓe mbiɗen ɗo, e wonde wonande Amadou Kane en, Djiby Ramata ɓe ɓe kaalɗen ɗo, to leyɗeele ɗe ɓe njehi ɗe fof eɓe ene ngadda jawɗeele, eɓe naana leyɗeele maɓɓe, eɓe ngarda galleeji baaba maɓɓe, ɓe nguurtina ɗum. Ko ɗum wonti lomti hannde sagata worɓe ɓeeɗo gelaajo en mbaɗatno, ɓeeɗo ne ngonti gelaajo en e nder galleeji baaba mum en, njaade ne ngaddo e jawɗeele, ene kebbina e nder galleeji baaba mum en. Miskineeɓe baaba tawanooɓe hoddiiɓe fof ina keɓa heen ko ina naftoro. Ɗum noon eɗen mbiya yo Allah ɓooynan ɓe ɗum, yo Allah yaltin jawɗeele ɗe arsuko o fuccitoo, ɓe keɓa naata juuɗe maɓɓe, mbela ɓe ngarta e nder famille o, ɓe ngara ɓe njiya en, ɓe njiya ɓesngu ngu, ɓe njiya banndiraaɓe ɓe. Diallo Balel artiino ko ɓooyaani tan, juuriiɗo jinnaaɓe mum, ƴeewti yimɓe leydi ndi. Ɗum ɗoon noon eɗen mbiya wonɓe toon ɓe, wayno Keesi Buso en fof, mbiɗen nganndi hanti tawata ko ɓe naati leydi ndi ɓooyata, ɓe ngara ɓe mbaawa addande en. Ali Wadde to New York, ɓeeɗo fof ko e ɗum ɓe ngoni, sabu gooto heen fof ko konoyɗo tan, so heɓii tan artan. Ɗum ɗo noon, eɗen nganndi, wiyaama, yeewtere nde wonnoonde hakkunde ɗo njaaranoɗen Gelaajo Ham Boɗeejo Hammadi Paate heɓii nayi Bunngowel Samba Yero. Gorko gaynaako o no doga hakkunde maɓɓe, ne ƴeewa, ne wiya, "Ɗum ɗo kam mbela ko goonga walla wonaa goonga?" O wi, "Haa goram, mi anndi tigi tigi aduna ko ñiɓi alaa heen, koko ɓaari tan." O wi, "Bunngowel Samba Yero mbayrunoomi hecci hanki tan nani ɗo leli maayi." O wi, "Nayi ooli Bunngowel njalti hannde ngeenndi ndi ɗo." O wi, "Ko nii tigi aduna o woori." O wi, "Jawdi hay gooto jeyaa, ndeke ko liggiiɗo tan heɓi. Kam tan woni joom jawdi. Hay so ɗum welaani en, kono ko ɗum wonnoo ndeen hanki. Ko noon aduna o waano, ko ɗum ñaaƴirteno. Hay so welaani, ko ɗum wonnoo ngoɗaagu hanki. Heloyde galle, pusa galle, dartina galle." Ko e o sahaa, Gelaajo Ham Boɗeejo noddi sagataaɓe worɓe ɓe wondunoo ɓe e gaynaako mbo wondunoo o. O wi, "Dimaaɗi mon ɗi," o wi, "peccitee hakkunde nayi ɗi mi ƴeewa." Ɓe ndiwi dimaaɗi ɗi, ɗi naati e ooli Bunngowel tan, ɗi pecci. Ɗi njaari ñaama, ɗi njaari nano. Gelaajo darii hakkunde majji, noddi miñum Usmaan, noddi miñum Bunngowel. O wi ɗum, "Ar gaay." On ari, o wi ɗum, "Ɗum baɗɗum ɗo ko ɗum koko waɗatnoo tan. Mi wonaa tan garɗo mbeɗa waɗa ko hay gooto meeɗa waɗde, ɗum ɗo ko waɗatnoo tan. Konngol waɗete, kono gorko pullo o de maayata nde won ko haalannoomi." O wi, "Ɗum ɗo nayi ɗi woto mi nawɗi, kanji fof mi appi on." O wi, "Ɗum ɗo noon waɗde ɗiɗo nayi nawɗi. Miñiraaɓe ma e rewɓe galle ɓe keddoo no nguurda ɗiɗo nayi. Ɗiɗo noon mi nawana pendul." Ko nii woni nayi ɗi pecca, ɗi njehi. Gorko gaynaako o gondunooɗo e Gelaajo Ham Boɗeejo o, Gelaajo noddi ɗum haa o dari, o itti e nayi he debbi, o waddi heen kalhaldi, o wi ɗum, "Nawa, anne nawa nguurodoya. Ooli Bunngowel naati galle ma, min ne min nawa ɗiɗo ooli Bunngowel, mi holla penduru. Min ñande ndawrumi addoyde nayi, baawɗo wonde fof mi addan nayi muɗum tan." Ko nii tigi ɗum woori. Gelaajo fooli Bunngowel, nayi peccaama. Ɗi woni fitina ɗi ngannduɗaa ɓooyi e nder pulaagu, ummidaaɗi e leydi Inde, peri haa naati leydi Égypte. Woɗi heen umminanooɗi Yaman, ngaddaa e leydi Égypte. Waɗi ittaaɗe e leydi Égypte, naati Soudan. Kono nayi keewɗi fergooji mumen mbaɗi taara yirillo e leydi mbiyeteendi hannde Sahara o ɗo mo njiyata, tawi on sahaa ne hecciɗi. Koɗorle na ngoodi, jawɗeele na ngoodi, yimɓe ina paggoo jawdi. Gorko biyeteeɗo David Colson, O wi ittu ɗoon ɗee ɗoo yimɓe, koɗorle mumen, ittu ɗumen ɗoon ko jirbugol leydi heewno. Sahaa fof leydi ndi yirba, ko wonno les o wonta dow. Maaje ɗe ngone bonde, dulli ɗi mboni. Ko ɗum adduno fergooji ɗi yimɓe ɓe njehi, kono o wi duuɓi 7500 fulɓe ɓe koɗino nder oɗo Sahara. Sabu o rewi koye kolce maɓɓe, nate ɗe ɓe natanno nayi maɓɓe. Kamɓe annduɓe woɓɓe wiyeteeɓe professeur Harry Lothe en. Ɓeeɗo fof mbi ko ɗiɗo nayi ɗi ɓe njiyata ɗi, eɓe nganndi gonɗi heen nayi fulɓe e gonɗi heen nayi safalɓe walla nayi leƴƴi goɗɗi. Ko ɗum waɗi ɓe ngaddi fergooji ɗi haa ɗi naati leydi Soudan ndi, ɓe ngaddi fergooji ɗi haa naati leydi Algérie ndi, ɓe ngaddi fergooji ɗi haa ɗi naati leydi Maroc, haa ɗi naati leydi Mauritanie. Ɓe mbi ɓeeɗo woni fulɓe. Kamɓe njeyi ɗiɗo nayi, ko ɗo ngaynaaka fuɗɗi, ko ɗo tigi ɓe puɗɗi addude nayi ɗi ɓe naatni nder leyɗeele. Kettoɗen gaaci, ngaren kadi tigi tigi jokkude yewtere meɗen haalde ngaynaaka. On jaaraama, Mamma Gaye Barou Sall, nde koɗanɗen oɗo morceau biyeteeɗo Habibou Ali Sylla. Ngonnoɗen koye nder leydi makko, eɗen kaala leydi Mali. Haa jooni en njaltaani leydi Mali ɗo jeyaa ɗo. Ma en kaal fergooji ɗi ngannduɗaa e gorko gooto laaminooɗo leydi mbiyetenoondi Malle, o wiyetenoo ko Magam Simbara. Omo laaminoo laamu e nder leydi Mali ndi hannde, kono noon oon sahaa ko nokku ɓurɗo ɓattaade e nder leydi Mauritanie, a yaade Algérie, ko toon koɗorle yimɓe ɓe ngonnoo, leydi mbiyeteendi Malle. Kanko Magam Simbara o laami leydi ndi, o woni laamɗo ñaaɗɗo no feewi. Tawi omo laaminoo Soninkooɓe, banndiraaɓe meɗen Ferankulleeɓe ɓe ngannduɗaa kay Fulɓe ko denɗiraaɓe walla ko ɓiɓɓe yumma hoddiiɓe. Eɓe ngonde Jaahankooɓe, eɓe ngonde leƴƴi Haasunkooɓe, Bambaraaɓe e Fulɓe ɓe. Nden yehi haa laamu makko hiisi e yimɓe ɓe, no laamuuji hanki mba'anno, so yehi haa ɓooyi, so laamu hiisi, fergooji mbaɗa. Ɗum woni yimɓe ɓe pelliti ferde, ngoppi Damba e leydi ndi, sababu nde leydi ndi metti, laamu ngu metti no feewi. Yimɓe ɓe ndandoya pittaali mumen walla ndandoya jawɗeele mumen e nokkuuji goɗɗi. Ko e nder heen ɓiɓɓe Fulɓe ɓe kaalaten haa jooni, mbele ma en njiitu ngaynaaka ko waɗnoo toon e nder ndiin ɗoon leydi. Ko e oon sahaa, biyeteeɗo Dikko Sira Maali Buubu, ɓe mbiya mbo Dikko Sira Maali Walom, Ganna Baccam Boɗowal Makam. Ɓe mbi ko ni tigi woni inde makko, kono kadi ɓe mbiya Dikko Sira Maali Buubu. Ko oɗo wonno on saha arɗo e nder pulaagu ngu, kañum ardino fulɓe ɓe. Ndiyen fergoji ɗi pelliti ferde na pay funnaange. O ferni pulaagu ngu o yaade mumen. Ndiyen ɓe jottima e nder leyɗele ɗe koɗaɗe hande biyeteɗe Masina en, Punaari en. Koye on saha laamɗo on abbo ferɓe ɓe njehi ndogi ngoppi laamu makko mbo abbo ɓe mbo artira ɓe. Kono o ɓurno hen rerɗude ko yaaɓe ɓe njaade nayi, njaade baali, njaade gelooɗi. Omo yaha omo artira ɗeɗo jawɗele sababu so ɗi njehi leydi laamanteri makko mettat. Ene woodi gorko pullo e on saha gaalal manngal wonde agaaɓe muɗum, ɓe hen ko ɓiɓɓe muɗum, biyeteɗo Gimba. Ne jogino ɓiyum gorko, ne wiya ɗum Hammadi Gimba, walla ɓe mbiya Ousmane Gimba. Hammadi Gimba e Samba Gimba e Demba. Omo heewi nayi haa no feewi, kanko Gimba, kewgol manngol ɓurtungol. Magam Simbara wi dimaɗi muɗum yo njah keɓta jawdi ndi ngartiran. Koye oɗo saha, ɓe ngabbiɓe, ɓe keɓiɓe e laawol. E mbo wonde ɓiɓɓe makko tato ɓe, Hammadi Gimba e Samba Gimba e Demba, ɓe ngoni haɓeede. Bambaranke on wonde harbiyankoɓe maɓɓe ɓe kaɓe, ɓe wonde awluɓe makko. Ɓe ñalli habde maɓɓe balɗe tati, ɓe kaɓa e maɓɓe nayi ɗi, ɓe ndunkani ɗi. Yehi haa ɓooyi, tampere waɗi, sagataɓe worɓe ɓe ngala walloɓe ɗumen, so heblande ɗumen ñaamde yarde. Tampere nde waɗi heege tampiniɓe no feewi. Nagge maɓɓe woote ina duñi haa teddi, ma taw yettima ɗo nagge nge jibinta. Nde nge lelima, eɓe ngoni haɓeede to, ɓe kaɓa haa ɓooyi tan, Samba woni gaynaako o, yehe magge ari tawi e nge jibini. O ƴeewi, o tawi o jibini e gool jibinaaɗo o ko todde fadale. Tan o wulle Hammadi Gimba e Demba. O wi, "Ngoppe nayi ɗi njaha. Ngoppe, ngoppe nayi ɗi njaha." Ɓen ngokkani fooɗanaade tan, o are maɓɓe, o taariɓe tan, o wi, "Ngoppe nayi ɗi njaha." O wi, "Nayi keewɗi jibinaama. Ngoppe ɗi e njaha, ngoppe ɗi njaha. Woto haqqille maɓɓe won e ngeɗo ni, ngacce ɗi njaha." Ɓe ndari haa ɓooyi, ɓe paate nagge, ɓen njehi coggi nayi ɗi haa ngoɗɗoyi tan ngartani nagge nge. Ɓe caanni, ɓe ngone haɓeede nagge nge haa ɓooyi, gawlo gooto e maɓɓe, jettoteeɗo Kuyaate, gawlo Bamaranke ne wone dow ndimaangu tan, ceeci wulaango, wulli sagataaɓe worɓe fulɓe ɓe. O jargi ɓe no feewi, o manti ɓe no feewi. O are laamɗo, o wi ɗum, "Hey." O wi ɗum ɗo neɗɗaagal. O wi neɗɗaagal jaɓaani ɗum ɗo. O wi ɓeeɗo sukaaɓe tato ɓe nawɗen 1000 nagge. O wi heddo woote. Mbiyon hay woote ngono itta e juuɗe maɓɓe. O wi ko geɗel ɗimmel, geɗel tan woodi. O diwi ndimaangu toon sippe leydi. O wi jooni, jooni ngoppon ɓe keddodo e nagge maɓɓe njehen. So ɗum alaa, min mi tawta ɓe jooni, jooni mi ngonton añɓe am, mi haɓa e mooɗon haa mbaron amen minen tato ɓe. Kono mi abada, mi woppata ɓeeɗo fulɓe ne mbare ɗo, ɓeeɗo aynaaɓe ne mbare ɗo. Nagge mumen nawe walla nagge nge nawe ɓe keddo, ɓe ngalaa hay nagge woote. Mbiɗen worɓe mawɓe fof no njaɓa haala ñeeño. Koye on sa'a ana wiyeteno laamɗo o ƴeewi mo, wi, "Aan kam ko wurtuma e ɓe?" O wi, "Min wurtumi e ɓe ko ngoraagu ngongu e maɓɓe ngu. Njeeɓanmi ɓe ko ɗo ɓe ngoni worɓe ɗo. 10 worɓe wonɓe e meɗen, 100 wonɓe e meɗen ne kaɓa e maɓɓe gila heccange haa jooni eɓe taarondire. En ndonki foolde ɓe, en ngari haa en njottiima ɗo, ɓe ngoppa nayi maɓɓe, hanti ɓe poole, sababu nayi maɓɓe woni nayi maɓɓe, keddore naggel gootel. Mbiyon on keɓta nagge nge, mi waawa jaɓde ɗum." Koye on sa'a laamɗo wi e wonde jaɓi, ene woppa ɓe. Koye on sa'a o yiiri Demba ina jogii moola. Ɓe mbi ko ñaañooru joginoo. O wi, "Aan mate ka gawlo?" O wi ɗum, "A, min de ko mi pullo tigi tigi." O wi, "Kono noon ko mi ñaaƴiroowo hoɗde. Ne wela mi." O wi, "Ɗum noon waɗde en cotti hannde e jettooɗe." O wi, "Ko hedde nguurndam am kam, ɓiɓɓe am fof mbiyaaɗo Kuyaate ma wiye Ba. Ma wiye Kuyaate Ba, hanti ko hedde nguurndam amen ko. Kala ɗo nanɗa gooto e amen, minen Kuyaate, ene wiya Kuyaate ma waɗde heen Ba. Aan ne mbeɗa ñaagi ma nde mbiyeɗa Ba fof, mbiyeɗa Ba Kuyaate." Ɓiɗɗo bambaɗo pullo o jaɓi, kanko Demba o jaɓi kaan ɗoon haala. Ɓe kooti, ɓe paati ngenndi, ɓe heen mbi ko Gimballa. Nden ɓe ngari, ɓe ngone aynude. Nagge nge, Allah waɗe magge barke, kaawisi Allah. Samba so oorde nayi muɗum, acca haa yimɓe lelo, oorna nayi ɗi. Ngannduɗaa so nawii ɗi, sogginde jamma, so yehi haa jamma o woɗɗoyi, so weeti subaka, so ɗi ngari eɗi fiindi, eɗi ngarta. So ɗi ngari tan ɓe tawa kolce fodde joyi walla 10 ngari kese ina ngarde nayi makko ɗi. Yimɓe ɓe mbiya homo jeyi ɗi, o wi'i, "Ndeƴƴe tan ma joomu en ngar." O daaƴa gooleeje ɗe, ɗi oora jamma fof. So soggini, so ɗi njehi tuynde, so ɗi ngartoyi, ngara tawa ɗi ngarde sefre kadi nayi goɗɗi. Noon, noon, noon tan haa wuro ngo fof, ladde nde fof heewi nayi. Hammadi Gimba woni mawɗo o, ko ñeeñƴuɗo no feewi. Sahaa fof itta lekki, seha, feewnda e lekki ki, leɗɗal, feewnda geɗe, adda e wuro he, yimɓe mbiya ɓe njiɗi, o rokka ɗumen, o wiya ƴette. O woori wuro, watti wonde balɗe 4, balɗe 10, haa ɓooyi watti wonde lewru. O arta e nayi he tan, o ƴeewa nagge, nayi e kolce makko, o yeeya heen huunde, o hoota, o faata wuro. Demba ne, ɓe mbii ko e on sahaa, o felliti kanko e hoore makko wonde hanti bambaɗo. O wonti ñaañoowo, omo yaha, omo waɗa kirle. Sukaaɓe rewɓe, worɓe ne ndewa e makko, o jooɗo lebbi ɗiɗi, lewru. O yi'aani Samba, Samba no woni gaalal, no woni e nder ladde muɗum tan, wonde nayi ɗi kullal makam joololi en, gona ngoni e nder ladde. O woro noon, o woro noon haa ɓooya o arta. Nden o, so arti tan o tawa kadi gooto e maɓɓe ari, ara e nayi he tan, sefa heen kadi nawa, yeeyoyo, humtora haaju muɗum. Yaha ɓooya noddi ɓe, kanko Samba Gaynaako. O wi ɗumen, "Ngaree mi haalana mooɗon, mbatten." O wi, "Gollal ngal mbaɗanmi ngal, mbeɗa anndi e ngal muusi. Gollal ngal mbaɗaten, tawruɗen baaba men ngal, mbeɗa anndi ngal muusi. Min noon, kanngal tan woni yiddam. Mi waawaa wonde noon mbeɗa ayna ngal tan, min tan mi wona e nder ladde jamma e ñalawma. So on waktude ngarɗon fof, ƴetton nayi ɗi, ndokkon belɗo mon, walla ƴetton e nayi ɗi, nawon, kuutoroyɗon, ngoppon mi. Mi waawaa jaɓde ɗum hanti." Ɓe mbii ɗum, "Jooni noon, holno njiɗɗaa mbaɗen?" O wi, "Min kay, mbaɗaten tan ko geɗel, enen fof ngaynen nayi ɗi, paggoɗen ɗi, njeeyen ɗi, enen fof ndennden ɗi. So on mbaawaa aynude, nganndon nayi ɗi ko naam, ko min woni, min jeyi nayi." Ko e on sahaa, Demba wi, "Min de, kaari mawnam, mi waawaa ngaynaaka hanti. Mi waawaa ngaynaaka." O wi, "Kono kadi mi waawaa mo woppu. Enen tan ngondata. Nayam ɗi, naw, aan jeyi nayi ma. Aan jeyi nayi. Ko mbelaɗaa mbaɗaa e majji, kono noon njiɗmi min ne no kala ko mbelaami e ma mi waɗa. Kono mi waawaa wonde aga, mi waawaa wonde gaalal, mi waawaa aynoyde." Hammadi wii mbo, o wi nayi ɗi, o wi ko min fagginooɗi, sabu ko min adii aynu, ina wondunoo e Gimba, baaba men, ko min adii aynu nayi ɗi, ko min faggiɗi, eɗi keewi. O wi kono hannde ɗo ngonmi ɗo, ngaynaaka natti, mi natti waawde aynude, mi natti yiɗde aynude. Ay ko cehanmi ko, o wi ko ɗum tan welatami hanti. Yimɓe ngacca mi wuro tan, ko ceyi dañmi heen fof. Mi dañi heen wuurde, so mi yiɗi diftinde, so mi yiɗi jawdi e nayi tan, mi ara mi wii ma rokkam, tottaami. Mbadden noon, sabu min ne mi waawa aynu nayi ɗi. O wi mi jaɓaniima ɗum. O wi min ne kala ko cohlumi e kuutorɗe ma ɓe, ma mi noddu ma, wii ma addanam laal walla addanam ɓiddugal. Kono no mbiɗa ni, min ne ko noon tigi mbadden. Kala ko cohluɗa e nagge, ara e tawaami tan, mbiya mbeɗa sohli. Koye on sahaa, e Hammadi woni labba, ɓe mbi labba addi nayi. Kono noon koye on sahaa Demba yimi yimre wiyeteende Beeli Yamana. Kono noon ko mawniraaɗo o yimi yimre nde feewndi nde hande feewi, totti miñiraaɗo o, wii yiman ɗum Samba, ƴeewa mbel ma welto. O wi nde ko yimre wiyeteende Beeli Yamana. O wi nayi ɗi ko minen, min addi ɗi. O wi ɗum woni noon Beeli Yamana, Beeli Yamana lawɓe ngaddi nayi. Min ne won windande nde mbindunoomi heen, njuɓɓinmi ɗum seeɗa. Mbimi Beeli Yamana, Beeli Yamana lawɓe ngaddi nayi. Ngaddi mbelsindi, aynaaɓe ƴetti naɓi. Naɓe naftore ko onon mbaawani nayi. Gaynaako e dow jeeri, kono noon labbo e dow jeeri. So labbo sehi laal, miijo gaynaako. So labbo sehi ɓiddugal, miijo gaynaako. So heɓi laalo, o wi nawa totta pullo laalndo. O wi so sohli ɓira ɗam e nebam e kaaɗam, o wi ara Samba wiya ɗum soggu ɗiɗo nawa. Mbimi Beeli Yamana, Beeli Yamana, lawɓe ngaddi nayi, ngaddi mbelsindi, aynaaɓe ƴetti naɓi. Naɓi e naftore, onon mbaawani nayi. Labba sehi laana wedde ndiyam, cubballa ƴetti laana, woni naftorooɗo gawƴoowo. Samba gaynaako ari, noddi cubballo, wii ɗum, "Mbeɗa taccina na'am, mbeɗa taccina baalam, hono mbaɗaten e burti e beyi e ɓoti?" O wii, "Heɓ dow, perloɗaa, aɗa hoɗane fantan, min mbeɗa hoɗane, mbeɗa wullane pekaan, mami taccin gorlooji ɗi ketto e rewo, tawi paaɗa ko worgo ne kay, accu ɗum e juuɗam, ko ɗum tawrumi mamam." Wonno galle yoltoɓe, ene waɗi heen yimre nde mbaɗmi tan, mbindumi ɗum, kono mi ɗesini yejjide, wonno ne ɓooyi nde mbindunoomi yimre nde. E ko ni tigi woni ko hakkunde e nder ɗo e ngoɗo fergo, ɗo Masina wi ko ɗo ɓe teskiti kamɓe hakku labbo e bambaɗo o feeñi koye oɗo yonta. Koye oɗo saha kadi ɓe mbi ko nden kadi njaru e hoore muɗum itta, fenta, yalti. Ɗum wona joni duuɓi 1100 fawnde seeɗa. Sabu ngoɗo fergo ko ngo 9e siècle, ko jimina winda. Kango e fergo fernongo magama ngo jiƴƴi koye yonto woto, koye, kañum fof koye 9e siècle ɗi mbanno. Magama noon, jimi windande mo windi ɗum e jungo, waɗi ɗum e deftere ko biyeteɗo professeur Ceerno Diallo. Ɗo e université de Dakar o wonno, o windi nde ɗo windande fergoji umminoɗo e magama, aynaɓe yanoɓe Masina e Kunari. Kettoɗen gaaji, garten e yewtere meɗen. Saade keɓiɗen tigi tigi gaaji ɗi, tawta ko ina ɓeyda heɗiyankoɓe kadi yeɓoɓe weltade no fewi e gaaji ɗi.